bismillahi rahmani rahim. En puɗɗirima inde Allah jurmotoɗo jurum daro o ko ardi foof en calmini musidɓe tedduɓe tawtaraɓe ɗo hande ɓe. En calmini walloɓe wonɓe ɗo ɓe ganduɗa ene mbawi hisede ko yimɓe horsinɓe pinal e ɗemgal pular. hande kadi ko weltare mawde huccidde kaɗo tara galle pular ko jakorɗen ko tara timmuka ko tara tiiɗka ewa ballitowa hisnude galle pular o. eɗen jetta hen dendagal waɗanoɓe hen buuɗi mumen. ngal ɗo gollal kadi tawti golle kewɗe ɗe ganduɗa fedde ɓamtare pular e Mauritanie gollima ɗum guila nde sosa e hitande 1996 duuɓi 50 hikka. golle ɗe ganduɗa ko golle labtuɗe, ko golle memoroɗe, ko golle dewodirɗe, ewa kadi ko golle ɗe ganduɗa ko jiitiniɗe. eɗen mbawi limtude e ɗeɗon golle kene abbo e temedere ujunere neɗɗo ɓooraɗo human bennagal. eɗen mbawi limtude e ɗeɗo golle dallinande lawɗingol ɗemɗe e nattingol mumen walla nannugol mumen e nder duɗe laamu e hitande 1996 e duuɓi cakkitiɗi ɗo ɗi ha duɗal ɗemɗe gendiji sosa ippelan sosa ɗemɗe meɗen batti hutorede no ɗemɗe janguirɗe e nder duɗe laamu. eɗen mbawi limtude hen cosgol e gurnugol jayde meɗen foyre ɓamtare e hitande 1998 duuɓi 46 hikka nde ganduɗa ko jayde wotere wajjere e ɗemgal pular e nder leydi ndi e nder diwan o, jayde wallitde ƴellitgol ɗemgal ngal e ɗemgal pular. eɗen mbawi limtude hen cosgol e gurnugol lowre internet wiyetede pular.org nde ganduɗa sosa koye hitande 1900 walla ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi e puɗɗi internet. lowre nde ganduɗa ko lowre ɓurde yajde, ɓurde wurde tawatede hande e nder internet taw ko ɗemgal pular. ewa ɗum ɗon noon e golle goɗɗe ɗe ganduɗa en mbawa limtide ɗumen. oɗo galle pular diidaɗo mo kucciɗen hande e tata muɗum ari kañumne ko tengtinde ɗeɗo golle mbaɗaɗe. eɗen jetta hen dendagal wadnoɓe hen kalisaji mumen. eɗen mbiyaɓe yo Allah wurnuɓe ko juuti yoɓeɓe moƴƴere. e nder ɗum eɗen eero dendagal Mauritannaɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi walla caggal leydi wiyeteɓe diaspora. eɗen eero laamu ngu e dendagal kadi juɓɓule goɗɗe e nder leydi ndi nde gaddata hen balle muɗumen. no heewi wirede ni mbuuɗu famɗani million ɓurtani. ɓe ganda kadi soɓe mbaɗi hen ɗin kalisaji ɓe mbaɗi ɗum koye jangde, ɓe mbaɗi ɗum koye wittoji to banggue gandal, ɓe mbaɗi ɗum koye kisnugol pinal leydi ndi ko kisnugol pular. ɓe mbaɗi hen kadi koye heblo sukaɓe mabɓe e taadiraɓe mabɓe e jaatiraɓe mabɓe. on jarama bandiraɓe.